ko woni kadi eh on calminama on ziyaraama on teddinama an ka holi on min kam bedde min ko bedde woni woldum anda sa fami halan min ka holi on ko Manbour ko Mr. Mas ko kodde gero indeji bura hewde indeji kewi machallah halan min holto majjunda mi fama mbi mi holto gonnoda dum jidda andudi dum koy jidmi andudi min Dakar gonnom de balli ngartu ha joni ada rap hobi a opi min meden continue med rap ha joni ada rap ha jangu ha baw jangu sikonnomi ni ko yahta a opani rap meden hen mi aretani ha joni tout temps meden wadi ko hes me joni natinanede don mi jabani ko tagi don a jabani pas natat nanel ko goppudo wala may ka mayru ka majjuro ka ngiflo wana ngoti wi kam non himba ke ko himbe be kala ma go gong kap kala ko fof fenani kam fof ka mi wi non Manbour kalden gongo tion poel mangel ko dos to ala alla inspiration ma ko pani wala ala ko woni problème ma min mi ala problème est ce que décourager ak min mi décourager ak fan suji ma di de hewbe en ko décourager décourager be fogat ko haaju mabbe ala hore wi non min haldum walta pawda dum gil puddi mi rab hay goda ran wallude ah bon min rek walla horam ala ko biodo walli kam e rapam hay gor walla ram won min rapam no belam badiram mi welna kay god joni goppen kan hala non buri ko holno jiruda hip hop rim hip hop murta ngam yeta dum ni ka hala go woni min se rar mi hedo musique murtane wala senegal ah bon walla affaire on hawni de min meda hubbude rapper murtane kedi dum non hako taga hatta ko rapper rim mi hatta ko mi anda ko woni anda ko woni mi anda ko woni a fawa dum hay nokko ko gongam walta pawda dum mi hede joni an ko holben kedorda americain ji jamaican ji reggae saha mi fawo ba mal jurnon an ko taga hatta ko heddibbe heddibbe ko nafi geje an Manbour halma ko ma hale sayidi halka rabbi ey pour gami halde rapper ko bone ko hol sababu non mbami an est ce que ça va mi sikkan an sellen min kam kangaru ga ka kangaru de anda dum ar mejam jeedi kam kangaru ko hol won ma kangaru ko hat koro wadi kam non abdigi chalende ay goda ran wallude mi enen poti wallude mi soxlaen joni an hol ko jidda jinmi tan ko wopped mi yed hay goto naati affaire ajam min goppuma ndeja baade hay goto wallahi ngam gofo ya haaji mum mim ya haajam d'accord hokkam nana ka pela ala probleme yo bismillah mi rap rap an min kedi Manbour hol ko mofti sa ummani ma hip hop ma tawam me do softi gadam fof no njodi ananta muk softi menasuji maadi hay lekkel sa dofti a jeewi mc ja dofti son jetti pafti ma won taw rimuji gondo de rap di fof mi bafti micro ngabbu jettu jogo kono nyande tawma me sen fof ma loggo keddoda ka de jalade signo hoggo waddo baggo rap mbata wono selbi wad fere modde mo mbade mo kanyum fawe ta woni ala modde o son hol mo mbata do classe wadde maquillage uji be ada andi advice ko debbol advice go rapport mi yi nonon di do mbaton featuring len on featuring fin du monde jogor nanen du winda do abonné ñojju don du winda do abonné koko wojji ñojja sa ñojji ñojja e cloche o do mbo kollu mon mi sa ñojji mbaawa naddi ci allah mo walli mo tampa.